ha lesdi Cameroun ɓawo do'ugo jirgi waw umminga daga berniwol Yaoundé yahugo berniwol Douala dedei nokkure wietende Ezeka nyande jum'are nogas e go'o lewru nduɗo e non bo ɗum waɗi mayarle ko ɓurata himɓe 50 e nawniɓe ko ɓurata 170 ardiɗo lesdi Cameroun biyeteɗo Paul Biya waɗi jungo dow ɗereji e ngam dungugo nyalade altine nogas e nayi lewru majum lata ɗum nyalade nde suno nder lesdi Cameroun leppi tutawal lesdi ndi fu ɓamtatake ha dow bana ko wowa ha nyalade majum ha yottake kiɗe enon bo sababu do'ugo jirgiwa majum ha jottani ɗo tara dow ɗuɗural himɓe nder jirgi majum dow 150 himɓe ɗum 1224 on tawama ha nder jirgi majum enon bo ɗum sonde lawol be mota sababu majum laati yibbugo katarkowa tawetenga dow lawol hakkunde berniwol Yaoundé e Douala ardiɗo lesdi Cameroun Paul Biya waɗi kawtal himɓe woɗɓe ngam tefugo ɗume on laati sababu majum dow darni ɗum. Kawtal lesɗe Europa holli mettenga muɗum ha wurtugo to saare kita lesɗe duniyaru CPI be leddi Burundi enon bo leddi Afrika fombinari. Bruxelles wi ɗum hayɗini ɓe masine sakkoma be lesdi Afrika fombinari laatindi lesdi ndi ɗon no yiɗi ngam CPI laate enon bo wonindi arande jum ha kawtal ngal. Leddi Afrika fombinari hosi anniya muɗum asawere salinde ha wurtugo saare CPI ɓawo nyalle seɗɗa tan be wurtugo leddi Burundi. Lesɗe ɗiɗi fu holli dalila ha wurtugo saare CPI laati bana soyne laaɓe ndam ha kuuɗe maɓɓe e non bo wonugo maɓɓe nder ɓilla hakkunde maaje e saare CPI majum e bo kawtal lesdi Europa wi ɗo maɓɓiti dammule maɓɓe e non bo ɗum ɗo rena gewta hakkunde lesɗe ɗe ɗiɗi dow ɗaɓɓititgo narral. ha lesdi Haiti taskaram cuɓol ardiɗo lesdi ndi ɗon nder ɓilla ɓawo salugo dulluru cembindu ha nokkure nde cuɓol majum tammi ɗum waɗugo no gasere lewru 11 ha nokkuje cuɓol majum ɗum geɓe 15 dow temerre on foti jaɓɓugo suɓoɓe ɗum fu majum yuti nder ndiyam bana ha yebre Grandance nder nokkuje 190 tan ɗon dede jaɓɓugo cuɓol nokkuje luttuɗe fu warti bana nokkuje ngam jaɓɓugo himɓe ha jonde soyiɓe nokkuje muɗum e cuɓol majum taskamano 9 lewru nduɗo amma dalila dulluru majum ɗum hoori ha no gasare lewru 11 ko ɓurata millionji temerre cede dollar on ɓeddama ha dawla lesdi Haiti ngam taskaram cuɓol ardiɗo lesdi majum ɓiɓɓe lesdi Haiti ko ɓurata millionji 5 on ɗo rene ha dammuɗe cuuɗi cuɓol.